Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al khata'u wo ko faljereji ma faljere fi taqdiri nafaqa, ko ari kon e eɓɓugol nafaka sonnajo on. Iza zaharati feeñi ba'da taqdiri nafaqa, ɓaawo eɓɓugol nafaka on, anna taqdira wondema eɓɓore nden kana laatino khata'an ko faljere jaka, la yakfi zawjata yonata sonnajo on. Hasaba halati zawj, hara ko eɓɓore alhaali gorko on, taw alhaali gorko on no wawi wadde ɓuri ɗum. Hara ko ndaara ɗum alhaali gorko on min al usri ka sattende makko, aw il yusri ma ka hoyende makko. Kana laatoto on sey min haqqi zawjati no jeeya haqqe sonnajo on. Al mutalabatu ɗaɓɓirgol moodi makko, ɗaɓɓugol, yani al mutalabatu ɗaɓɓugol bi adati nadar. Yo ɓe rutto kadi ɓe ndarta fi taqdire nden eɓɓore ɗon. Mo wawi wullitaɗo na he ndarten ko ko eɓɓunoɗen. Wa alal qadi, haray no fawi ñawowo on, an yuqaddira laha, nde o eɓɓantamo, ma yakfiha, ɗum ko yonatamo, li ta'amiha, wonande ñamete makko, wa kiswati, e koltu makko. Ma'a mulahadati, wondude noon e wattangol haqqil kadi haalati zawji, alhaali modibbo on. Daynu an nafaqa, wo ñamande dépense yu'tabaru no konte daynan sahihan, ñamande sellunde fi zimmati zawji, e dande modibbo. Sa dépense ali sonna ma o ñawlike dépense. Ɗum haray no wayi wasi a yahu no ñawliɗa mo mbuuɗi, ko kontete ko ñamande sellunde, a duwa mo yoɓude. O wi, "Qulna", en wi'ino, "inna nafaqata zawjati", dépense sonnajo on, "wajibatun", no waɗɗi, "ala zawjiha", e dow modi makko. "Mata tawaffarat", man kala nde timmi, "ashurutu", sartiji allati ɗin, "taqaddama", adi ɗi, "zikruha", jantade ɗum. "Wa mata wajabati nafaqa", tuma wonde waɗɗi nafqugol ngol, "ala zawji", e sonnajo on, "ala zawji", hoore modibbo on, "li zawjati", wonande sonnajo makko on, "li wujudi", har ko sabu wodede sababaha, sababu muɗum on, "wa tawaffuri", e timmugol "shurutiha", sartiji mum on, haray ɗum no waɗɗi ka gorko on dépense debbo. En yewtino ɗum ɓawto haray. Ɗum o wi. O wino qulna e wi'ino, yani yewtino ɗum ɗo fof. Ɗum am tana on sati noon si salike, o salike kanko gorko on, an adayi ha jonde dépense on. Tasiru ɗum wattinay dayna ñamande fi zimmatihi, won ɗum e dande makko. Sha'nuha, haray fiyake o ɗiɗo, ndiɗo jawdi, fi hadha e ɗum ɗo sha'nu ko fiyake addu yoni ñamale sabita tabituɗe ɗen. Alati ɗe la tasqutu, ɗe yanata, ɗe fukkatako illa bil ada'i sina jonnitugol ɗe. Awil ibra ma yaha laɓɓino e majje. Ñaama jawata ɗe mari sina natta nde jonta joomum ma wi'a ha wi'a mi alantorike ma yafana la mi yafike ma wiyete ibra o. Laɓɓinagol e mum. Ɗo kadi haray no waɗɗi ka jonta sonnajo on ko dépense hoore makko e nder ko saliɗamo jonde kon. Ma ɗum yaha toroɗamo yafuyo o yafanam. Wa ila hadha ko e ɗum ɗo dhahabat yahi as-Shafi'i ya Shafi'i yankoɓe ɓen. Wa jara alayhi no dogi ɗum ɗon kadi al amalu gollitirgol ngol, yani hara ko sharia maɓɓe lifti ton. Mundu suduri gila nde yaltina kanuni o sharia raqumu khamisa wal ishirin, numéro 25 on. Li sanati, yani 1920, ko 1920 ɓe wotno on. Wa jaa fi ari on ɗon maddatul ula, yani madda aran on. Eɓe wi to tabar hino considéré ma hino taske nafaqatu zawja, nafaqa sonnajo on. Allati on sallamat nafsaha, jebbilɗo hoore mum, li zawjiha, wonande modi makko, yani mo ɗofti modi makko, walaw hukuman, hay si ko ka ñaawore tun. No yewtino en ɓaawto non. Yani hay si modi makko ala yottondirde e makko, kono kanko mo wadde devoir makko, haray koye immorde e modi makko haɗi ɓe yottondira. Ɗum woni hukuma on. Daynan ɗum ɗon no konte ko ñamaande, fi zimmati, wonde daande gorko on. Min waqti, gila e waqtu imtina'i zawji, nde sali modi bon, anil infaq, e nafkugol, ma wujubihi, wondude e waɗɗagol nafkugol ngol. Bila tawaqqufin, ko alda e dartagol, ala qada'in, e ñaawoore, qadi, ñaawowo. Aw taradin, ma welondiral, baynahuma, hakkundeji maɓɓe. Tawa na ɓe yaha ka ñaawoore, ñaawowo o wi fewndo ɗo watta dépense mum. Na kamɓe ɗiɗo haaldidi fewndo ɗo on hay sa dépense Allah. Ɗum woni mum bila tarad. Ko ɗum waɗi so wi bila tawaqqufin, ko alda e dartinande, ala qada'i qadin, hara ko ñaawoore ñaawuɗo, hara ko on ñaawi wata gorko on dépense mo fewndo. Aw taradin baynahuma, hara ko welondira hakkundeji maɓɓe. Wala yasqutu, yanata daynuha, nde ñamaande debbo on ɗon, illa bi ada, sina si gorko on tottinde, awil ibra, ma laɓɓino e mayre, inna yo e yafanoma, o e yafanoma. Maddatu thaniya, madda ɗimmo on, so ɓe wi almutallaqatu, debbo seeraɗo, allati on tastahiqqu nafaqa, handuɗo e dépense. Tutabar, horay no considéré nafaqatu ha dépense makko on daynan ko ñamaande, kama jaa no ardi fil maddati sabiqa, o madda ari, adiɗo on ɗo alano. Min tarikhi talaq, gila tariha cergal ngal, gila datu ka cergal ngal waɗi ɗo. Wa qad jaa ari ma hadha al qanun, no wonde on luwa ɗon, ta'limatun, jangina, jandeji goo kadi ko janginte min jihati morde e bange, allati on sadara mo oɗo sariya yalti an hay mum. Ay addi tuma no woodi bindi buy no jokki ɗon, so waɗi jangede fu. Ɗum woni kadi jaa ari ma hadha al qanun. No wondi on sariya ɗo ma'lumat, ta'limatun, an, yani, janginanɗe ko droit jangede ka, yani, ka droit. Min al jihati, hano ɗen jandeji ko iwruɗi e bange allati, on bange sadara mo o ɗo sariya yalti an hay mum. Wa hiya, ko woni ɗen jandeji ko tawti ɗon, go on ɓeyni en nafaqata zawja, dépense modibbo. Ay mutallaqati ma sera ɗon, la yustaratu, sartinaka li i'tibariha fi, yani, kontugol ɗum daynan ko ñamande fi zimmati zawj, wonɗum e dande gorko on. Ha toon jinaami wal qada'u ñaawore, wiigol ko ma ñaawo o ñaawa. Aw rida ma welegol, wiigol ko si miɗo wela. Bar ko woni to tabar, ɗum ɗon no konte daynan ko ñamande. Min waqti gila e leere, gila e waqtu imtina e zawji nde modibbo on sali, anil infaqi nafkugol ngol, ma wujubi wondude e waɗɗade nafkugol ngol. Ɗiɗon, ɓe waɗi toon anna dayna nafaqa, wondema ñamande fi dépense on, min ad-duyuni sahiha, ɗum no jeeya e ñamale selluɗe ɗe. No wawi sa yew ñawluɗa goɗɗo. Wa hiya allati, ko ɗum woni la, ko nde ñamande woni la tasqutu, nde wawata ke liɓede, illa bil adai, sina jonnitugol nde, awil ibrahima laɓɓinade e mayre. Wa yatarattabu, no wawi, no jokkondiri noon, ala hadayni al hukmayni, ɗe ñawoje ɗo ɗiɗi, goɗɗum ngo kadi. Ɗe ɗo ñawoje ɗiɗi kadi no waɗi ko jokkiɗe. Honɗum woni ɗum? Goo on, ɓe wi anna li zawjati, no waɗani sonnaajo on, awil mutallaqati, ma seera ɗon, an tatluba laha, nde o ɗaɓɓanta hoore makko, al hukma, ñaawaneede, bin nafaqati, dépense, ala zawji, e moodi makko. Tawi wurade wullito e ɗaɓɓa dépense de. Al muddati, gaay dumunne, sabiqatin, attinooɗo, ko jonnanooka kon, e dumunne attinooɗo. Ala tarafu'i, e dow wullitandorgol maɓɓe ngol. Yani si gorko on wullitike e debbo, ma debbo wullitike e gorko on ka tribunal. Tawi ado o wullitade mo woni lebbi, par exemple, o nafkaari mo, debbo on wawi ɗamdade dépense ɗi lebbi ɗon, ko nafkano mo. Ɗum woni muddatan sabiqa, dumunne adinooɗo, ala tarafu'i, ɓe pottinirde ɓe ɓe naɓa e yaaka tribunal. Walaw kanat, hay si tawi laatike aksara ko ko ɓuri ɗude min shahrin e lewru, o joganima. Ida da'at, si o nodditorike kanko debbo on, anna zawja, wonde mawdi makko, taraka, o acci, min gayri nafaqatin tarakaha. So jantike wonde mawdi makko accirimo ni, min gayri nafaqatin, ko alda jonnugol mo ñaamete nafaqa. Ma wujubi, wondude e waɗɗade al infaqi, nafkugol ngol, alayha, dow makko, fi hadil muddati, e dow mudda ɗo, talat, juuti wo, aw qasrat, ma o raɓɓiɗi wo, dumunne o. Wa mata usbita, tuma wonde tabintina dhalika ɗum, tuma wo ɗum winda tabintina, bi tariqin, hara ko e laawol, min turuqil isbati, e laawi tabintinirɗi ɗi fof. Walaw kanat, hay si tawi laatike shahadatul istikshaf, yani ko seedintinorde ɗen ɗaɓɓitanɗe wiɓɓitaaɗe, al mansuusi, waɗaade ƴiyal alayha dow mum, fil maddati, yani, as-saminati wal sab'una wa mi'a. Ka madda 178. Min al-laihati, immorde ka tabulowal, tabulowal sariyaaji maɓɓe ɗin ka windi ɗo. Ko laiha. Maa ko ɓe afisata kala ko tawi ɗi ko afisete ni, fi ɗi wiyete laiha. Min al-laihati, immorde ka alluwal, yani ka ɗum ɗon hollira ɗon, publicité ɗon. Hukima laha, on sey ñawante debbo on, bima talabat, ko ɗaɓɓi ɗo. Ihtisas ko ɗaɓɓitanɗe ma hunce, yani ko ɗe feƴƴaɗe ɓawo to, yani.